labu dipiteji e wobbe ta ko yonta be commerçantji wonen kadi naate mabbe wonen naatira ne mabbe sabu yidde ko be kalata ko wonen kadi naatira mabbe paske ene kuli paske saat be ngarat be bima haa addu asagal joomum so tawi jettini ma tottani be jagga biyum wala jom suudu mudum wala na batti dum wala be ngar dum biti mudum wala kalimu gor mudum be jagga dum so be jagir be an ko dreji ma so ngadani خاطئني هنا من قبضام جمونا ولا ما يكتب على دولته جمون واي ودفوف ويا كبرج من جهندين الخالصة اللي عندها تطب إذا الخالصة جي كبري هيو ده نسبي كبي كذي بنجو كندرة كذي كوي مافيا إن كوي ترافيك أجي بنجو كندري بين كذي بندق كذي كذي كبير ده بكي بكبير ده نوعاً كذي كذي بيجوكتو إن جاء إيجو هاوي هيدي نيجيريا دي كني بوري Afrique fof yewde population kanyum woni première puissance joni africaine kambe datti Afrique du Sud so tabi yimbe jaggaame der Afrique der Nigeria suda berebe jaggono be mawon woni de be nay en te megido e ko fay suba debbo so tabi laamu Nigeria wi ronki andi be no godo suka montonati ko ite ko der leydi Nigeria ndo ko hunde hawnide ko ko hunde hawnide so tabi ko kabe solteebe Nigeria e police solteebe Nigeria ha solteebe handugi ha moodi yima kontu leydi Cameroon ma won temedde ndio soldat dum de re ko hunde hawi ko hunde hawi hawni so tawi beedo wiete Boko Haram en ko yimbe jogibe kadir reponde yimbe jogibe hay charu combat yimbe jogibe hay misilaji yimbe jogibe ko wiete fel lance raquette be fu abe jogido entrabi pedo kontubi kibi do kabir do kabir laj tegar wonde leedi hebe woni te kadi kala nokkuy ibe nyanata ko buri heewde do nyanata so ngari e ke gorna de her ko tiniji minute ruji e ke ger gorna de dido tiniji to ko gorna ko dido tiniji ari men nadde e den de dum gundi gundi en ji kadi cedele kadi mawde badde kadi wala badde kadi wodo sa jodi kontu leedi Iraq odo biyeteɗo Aboul Baghdadi oɗo jibinaɗo 1960-1971 kankoye Mahamadou Youssoufo ko kamɓe jiɗɗi jangi ko toon to Baghdad to affaire charia caggal ɗum yehi janguye bangeji goɗɗi ha hitande nde Amérique nde yanatayi Irak 2003 e on saaha hade Saddam hade mum jaggede Saddam wino mawɗo feere fawi makko junngo wonnoon taw yimo o watti yaade nder jamaaji omo haala omo wulla o etto mbi yo dowla islamiyankoje islamiya yo waɗe hono hono dowluji wono sahababe nelaɓe sallallahu alayhi wa sallam nde mbaɗirno dowla islamiya omo miyi en walla abbasi en yo waɗe taw so waɗa mbaɗo kanko arduto te kanko oɗo ne o yari koye nder weendu wiyeteɓe ɓeɗo alqaida walla alqaida taw ko ɓen ladinen ko ɓen ko ɓurno jakkodir noon ko biyeteɗo Ayman Zawahiri Ayman Zawahiri oɗo ko kañum woni cerveau affaire oɗo mbeɗo fedde wona fedde nde ganduɗa wiyetenega alqaida kanko woni cerveau kono oɗo suka nde ari wonde makko kanko jogino affaire recrutement o kala neɗɗo taw ganduɗa yiɗi wonde terroriste ko kanko jogui recrutement kanko fectere joomum kanko haalanta joomum holɗo holko foti wadde kanko haalata joomum holno foti waɗirde caggal ɗum noon kanko oɗo biyeteɗo Aboubacry El Baghdadi on Ayman Zawahiri o ɓe ndonki famodirde Zawahiri wiimo an diine mo jiɗɗa wadde o diino ene muusi no feewi minen gadi ma hen komin jinna ɗuma ka ɓinguel amen a naati hen kono wotti wi an aɓe sattire no feewi ɗum waɗi noon o haaɓe mabɓe o mettini o ummi e mabɓe o arti toon to leydi Irak to woni Irak ha juuti caggal ɗum o faati toon to siri to caggal ɗum wonni siri o arti nde warti kadi o faati kadi leydi Irak ha nde Amérique nde yani Irak nde o ƴetti sirel makko mo haaɓe o jagga ɓe prison o wonno hen ɓe dogui ɓocciti caggal ɗum o jaggita nde o jaggita kadi o woppita nde woppita caggal ɗum noon watti hen kanti kadi yaade mo waɗa kadi gueɗe bonɗe bombuji ne pousse haaluji ɗi ganduɗa taw ko bonɗi Amérique wi hankanti kanko o jeeya ko yimɓe tata ɓe yiiloto
هيرو ستري جو من جاجا من اني ووري ولا ان ماي كلا جاكو دي فوف ما اوكي مليون غاد سب دولار كان غورو بغدادي انجي كو ناتي دير ايراكو مسولون كو هيفتو كان كو بيدو بيتاي بيشماغا امبي وانا وانا بيدو ان غاندي بيدو وني مومن نجيا كو شي ان جا وني مسوليان كو بي دبر هلجي غودي كدي نانتون بيتاي يزيدن يزيدن بي بين بيتاي كيمن تونو توك بيتاي اودو يزيد يزيد مو غاندن هيستوارو kadi kono wala mabbe kadi wana kadi julbe no fi wala kadi juri dini men kadi e bangi en ji chadele mawde gonde odo saa joni ton to leydi Iraq a Etazuni nati hen nana eta jomaji men de bombarde be woni gure kirade dibe kept no paske be kepti kono wana hadde izinaji supported petrol to ko moli kadi juri no hen ti ndo be jinno ko wattude itude kambe bedo islamisu di ebe jeya su bi jeyi do baddo dol mabbe be dañi hankal mabbe juudiri bedo bi peshmerga en be kirdi en be ngande e temps Saddam Hussein ware mabbe ma won temeddi temeddi ujinaji taw jiida e shi en be kadi be kadi warna taw temeddi temeddi ujinaji taw sunni en ko be kewane ndelleji Iraq ko do kam gatno leedi handi Saddam de warande tegaddum be kawri wonon wonon e pression kono american jidi hankanti shi en be en yo kiftu lately so what you joining to juke to sentiment to join ce genre de géopolitique lately no way ni kambe shi en be be kawane der aduna he kono ko kambe en jugi galungu wonon jugi galungu Iraq ja ko leder kurde alli to bangi petro kambe shi en be kambe hewde kambe jugi jona laamu ngu to sen ewi koyno Iran ko leral kurde alludi to bangi petrol ko shi en ngudi to sen ewi Kuwait kare ko leydi kadi ngardi no feewi no feewi to bangi petrol to ngari ko shi en ngardi sen jugi jona Yemen Yemen bi yeti bi Husi en be Huti en be wonde ton be joni dala e laamu sunni en ko be jugi laamu kone ben gari shi en ben gari bu kadi yawde dum wadi ko do saa joni ko wadi Arabi Saudi tan wala Qatar en be fu e kuli no fiewi no fiewi woto Iran woto wonto de shara ndar mo e dar monde o wala wonto premier puissance mo ngadda to ban to ban militaire en dar comité en gari proche orient ambe le dele Arabe be no wadi kambe be do Qatar na be e kambe be do wono Saudi na be Kuwait affaire de 30 ans arab dille badde tele le de te fof kambe finance on be do frere musulman ji en dille le ngandi hadi yande ko do ben hadi ton to leedi Tunisie ciagal dum rew hen Husni Mubarak wala kambe yeni ciagal dum Gaddafi rew hen ma wadde kadi de woy hen kono joni dole mabbe mustima wala strategy goddo mabbe yaara ko hen ngol idan dum joni ko re bangi koshoriya sunduti ma hadi joni kadi ton kadi to leedi wona Nigeria di lamu ngu Goodlan Jonathan Odo en gandi kanko e der leedi he on wada ko sistemu fe jubbe be hewbe ngala makko paske mbi wona kanko onno lamade e ko be kali dum ni wona wonde windande constitution mabbe so tebi ko chrétien lami leedi di dumun o lami o so on dumun no de so man dama ko gasi fodi itu lam ngu ko jundu dum non ko dum be kaldu no ko na wayno na chamfani wano kretien do ko hewde ko wodi chedele mawde nanton e do bo karami wonde ton de leji Nigeria dilile no bande fokam ko do gonde Jonathan ko jaba non naade hen fi ko minister makko de forces armées ngu ko jundu kon ko kanyum ni wodi contacte wono Obama en kadi noddi kadi telephone o do non François Hollande o bi aha bade fere balla min bokko aram ko juro bondu leedi parce wajibe ngojaka doko chama ngojaka doko église ngojaka do hen ko école ngojaka do hen ko jere ngojaka do hen grand place ngojaka do hen ko julbe gondon taw ko burana jangise wanda dum ko daira wanda ngojaka dum ko mawdu kambe kala ko agila mebbe ngari yo kusu bombo foren be pusa kusa bombo ji bene wa hen kusa be
ko waɗi ɗum en lavage de cerveau gaani ɗi fof koɓe nanni hen koɓe nanni ɓe hen gandal maɓɓe koɓe nanni hen pinal maɓɓe jumman kadi wayatenan gandi kono roboni so wiyama yo yahatenan kadi yahat par ce que mi mbiyata an ar ɗi ganduɗa ko Allah Allah ne jogui aljanna Allah ne jogui moƴƴere ha heewi ko jiiɗa ɗo hen aduna ko ko seeɗa ɗum noon ar saɗa filiya jihadi jihadi noon ɓeeto hayso woni juɗɓe mbaɗani hono islam no wirini ar ƴettu ɗiɗo bomboji ndernɗa ha tiiɗa sa yettima petta e maaya hen ɓe maaya an sa maayi anan kadi an mallama nan kadi baɗagal aljanna ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum laabi kewɗi te ɓe jokki waɗ ɗum holnoɓe kiɓirta yimɓeɓe ɓe kiɓirtiɓe yimɓeɓe goo hen kaali woni yimɓe haroɓe ene cafro e woni nokkuji hôpital uji walla centre uji ɗi ganduɗata ko santé jomumen ina cafro hen so jomum ari ina safro jomum hewan yobde aran ɓe cafruma taw ko docteur eɓe mabɓe ɓe cafruma saɗaya kadi ɓe dokkuma kadi ordination kadi dawa tawa haydara yoɓani ɓe ko pirtoɓe fade tratra ɓe ko joguiɓe wonara fiti so jomum ari kamɓe cafra jomum o yaaha jiɗon haalisaji n no mbiɗen ni woni hen ummoto ko arabie saoudite woni kadi ummoto koɗo qatar taw jiiɗa hen haalisaji kadi ɗi ganduɗa kadi ɗum kadi ko arnak walla wonen kadi ko drogue noɓe keftirta noɓe ƴettitir drogue aɓe jeeya wonen kadi ɗi ganduɗa ko yimɓe otage hen eɓe jaggata kala otage moɓe jaggui foof on ƴewete hol leydi ɗi jeeya so tawi ko amérique najo ɓen joni ko prix baɗɗo fayde ɓe jaɓat hen so tawi kadi jomum kadi jeeya kadi ɓorom ɗum fof ko prix ji ina saɗi ɗo jiyaten comme ça ɓe jaggui o otage taw oɗo taw ko afrique ummi ɓe mbiyata ɓeɗo ko yimɓe tampuɗe so jomum jaggama so laamu yiɗi gonɗa so yiɗi jomum yo waɗe haydara ala kono keɓat toon ɓe jii toon to leydi somali wiyeɗeɓe chababen ɓenne nan toon leydi ndi ronkama guila cafri no mayri guila maayi guila itta leydi ndi kadi bonni ronkama force africain nan toon force onisien nan toon américain min nelde toon commande uji kono noon ɓe jaggui commande uji ɗi ɓe mbari ɗumen ɓe kirsini ɗumen no fewi no fewi ɓe jeeya ɓe mbakko ɓe mbi ahan ɓe mbari hefreɓe ala fo ɗum ɗo hedde e nder aduna he ha oɗo saaha joni ndi force uji hono unité ji hono leyɗele africain ji nan toon kono le force ji goni toon ɗi kadi leyɗele gala kadi kaɓirɗe mawɗe taw sophistiqué ko ɓuuri hewde hen no fewi kono hélicoptere uji hen walla ko ɗum par ce que ko bangue guerre ɓuuri hewde hen doole kono hélicoptere uji walla avion ngaji guerre ɗum kadi taw kadi koye mission ngaji kadi goɗɗiɗi kadi tawi mission ngaji kadi juɗɗi mission ngaji cettuɗi no fewi kono leyɗele afrique ɗi gala doole muɗum no fewi juɗɗi hen ɗiɗon no fewi ko wayno afrique du sud afrique du sud kadi jaɓani kadi waɗɗen gooli mum no fewi jogui hen doole kadi ko wayno égypte égypte kadi kamne kadi jaɓɓani wadde hen kamne doole mum no fewi ko leyɗele tokose wayno sénégal en ƴetta yimɓe mi naw toon walla wona leyɗele hen gala doole gona toon woni hen natirta hen kadi affaire haliss ko pour ha usta ha chômage e nder leyɗele mumen par ce que militaire uji ko jeɓaten ko hewatde jomum noon so tawi wonti hen kadi casque bleu so yeehi jomum ne heɓata tan gandi ko koɗe fayde hay sinno wonno ko miskine so heeɓi to nan ganti watta tan gandi ñamdan gandi ko dollar ayɗeɗo balɗe en jeeyi hanki won ma won he sappo ɗiɗo neɗɗo ɓe mbaɗi taw ko civil en holko waɗon par ce que mbi ko amérique yiɗi mombar ɗi to mbari wote mawɗo mabɓe ɓe lomtinino goɗɗo onno lomtima ɓe mbino ko yoftoon ɓe jeni kadi ko yimɓe kadi loni kadi ɓe mbari ɗumen jeeyan kadi wona kadi taw kadi unité africaine ɓen nawi ɗumen toon kadi ɓen kadi ko hen maayi ɗum non kode leydi toon to somali to ha joni no mbiɗen ni so duttin kadi toon to leydi nigéria to holno waji ɓe holno mbaɗira kadi recrutement banggueji goni woni sukaɓe nan toon taw ko sagataɓe jomumen woni hen gayni jangguɗel mumen gala ko liggui walla woni hen kadi jangani gala ko liggui wona jeyata koyeno pétrole en walla essence en taw jomumen darto koye laabi ene jogui birngaji essence walla pétrole ina jeeya o ɓeyno kadi ɓe ɓuuri kadi wawde kadi ƴettude ɓe gara taw jomum heɓata ko temeɗ ɗiɗi cfa par jour ɓe gara mbima an arnat jihad ɗigonɗo allah taw kadi o keɓata keɓa aduna keɓa lahara so jaɓotoɗa ko temeɗ ɗiɗi ɓe mbaɗanma lewru foof aɗa heeɓa ujunaji sappo jomum noon fina naate mabɓe so naate mabɓe ɗen kadi woni gasi naate mabɓe ɓe mbaɗma formation ɓe mamma lavage de cerveau ɓe tutuma fenil
anan gan galgo min bi man gan gurgo